أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddiɗuɓe l'Islam, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano ɓurnaɗo tagi e fango sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fof, e sahabaɓe makko ɓen fof, e kala wonɗo e laawol ɓeɗo ila yawmil qiyama. Haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'Islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof mo wonɓe e ndarude, e ndaroyeɓe, e feƴƴinoyeɓe nde yewtere ɗo, e naftoroyeɓe nde jeeyaɓe yimɓe aljanna. Haray en fotti hande kadi inchallahu ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laken. Fi dars meɗen wowuɗo on ñande be ñande à partir de 20 heures, heure de Paris, inchallahu fi mirasun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ndondi nelaɗo ndin sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe accani en kon, ko ronuɗen ɓe kon, ko hanuɗen ɓe ronugol kon. Haray inchallahu ko hande woni dars meɗen nayaɓo on e nder darsji 30 bi iznillahi taala, si muyo o muyiɗi waɗeten, anden ko ndondi ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam accani en kon. Musidɓe julɓe tedduɓe, hande ko honno yewteten ko baraji ko woni e ñammingol ñamete hara ko fi Allah. Baraji ko woni e ittugol sadaka ñammina weelaɗo, ko ɗum ɗo woni ko yewteten hande. Si muyo o muyi, mi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu hara ko fi Allah mi woni e yewtirde. Ono wonɓe ndarude e feƴƴude yewtere feƴƴinoron hara onon gay ko li wajhillah. Waɗana en fof meɗen ka mandake meɗen moƴƴo ñande surroɓe arti. Musidɓe julɓe tedduɓe, e yewtay ɗo toɓɓe ɗiɗi na juutayɗe. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo arno ka maɓɓe landiɓe, ko wiyeteɗo Abdullah ibn Amr. Oɗo filli hadis on. O inni wo anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Wo gorko mo inde mum jantaka, kono Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, oɗo inni ko gorko arno landi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jente landal ngal. O inni wo ayyul islam afdal? Ene l'islam on fo ko honɗum ɓuri e moƴƴude? Ma ɗum ayyul islam khayr? Ko honɗum l'islam on fo ko honɗum ɓuri e moƴƴude? Qala sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo on ɓe jaabi. Jente ko ɓe jaabi kon? Ɓe inni wo ko it'amu ta'am. Ko ñammingol ñamete. Ñammingol weelaɗo. Ñammingol weelaɗo ittana mo heege. So nani goɗɗo o juuli o haaru. Si goɗɗo hajjoyi o haaru. Si goɗɗo naafi jemma o haaru. Si goɗɗo jangi o haaru. Si goɗɗo weelama ha feƴƴiti bonnay imalankaku makko. Si goɗɗo weelama heege, tampere, sonja bonnay limanu bani Adama. Yo Allah dandu en. Yo Allah dandu en heege. Yo Allah dandu en ɗonka. Oɗo non ɓay o landiki ɗum Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, ko ɓuri moƴƴude e l'islam on kon fuu, wo ko it'amu ta'am. Wo ko ya ñammi ñamete weelaaɓe ɓen. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi fewtina nde yewtere ɗo enen wuuruɓe Occident, Europe e Amérique. Ko pellet. Fewndo ɗo ka meɗen lagine, ko haaruɓe ɓen woni ko kontoto si tawi hara hino woodi de. Kono weelaaɓe kan, ko wallahi summa wallahi hino woodi. Mo be men non yo kalkili ko jelu woni ka kontuma, kalkila ko weelaaɓe njelo woni ka hoɗoma, kalkila ko njelo wonɗa ittande heege, kalkila ɗi marɗa ɗin, est-ce que a ñaamay ɗi fop si maaya? Wallahi a ñaamata ɗi fof si maaya. Mara ɗin ɗon, hara miskinɓe Allah ɓen hino weela. Ko Allah jonnuma ɗi, acca miskinɓe makko ɓen weele. Mara ɗin ɗon, kawtal ma ngal weele. An e ɓeygure ma ñaamon haa haaron, luttinon, poodo paadanno ɗon maron. Hara firgoji no heewi tef, congélateur ji no heewi tef ko yarete e ko ñaamete. Ñaameteji goo waɗeten ka firgoji ton haa hara tawata hande kadi boni ɗum non ko non bugoroyte. No woodi woɓɓe hara si ɓe itti kooƴe, si ɓe ittu kooƴe. Ɓe miijitoto ɗo ñallal ngal fof ko honɗum ɓe soƴƴirta ma ɓe hirtorta haa ko ɓe ittuno kooƴe koye yonka. Woɓɓe non fewndo hino kalkila, inna menen men garanti si ngurdan amen ɗan. Ɗum ɗon on regili, woɓɓe hara hino maapi si itti kooƴe si soƴƴe. Si soƴƴi, si hirtoto, si hirtike, est-ce que jango kadi itta e kooƴe? Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe maaki, laataaki ko wiyete julɗo haqqan, Julɗo tigi tigi, julɗo annduɗo wuuri maaye, julɗo an ɗaɓɓoowo aljanna, julɗo hulɗo yiite jahannama, julɗo faalaaɗo moƴƴere aduna e laakara, ñaamayɗo haa haara waltina hara kawtal makko ngal hino weela. Wo hay so tawi ko a julɗo, hara julɗankaaku ma kan, julɗankaaku ma ngun, haray hingu manki. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, waɗu hoore ma ka place ngal kawtal, waɗu hoore ma place on siɗɗo ma, si tawi ko an wonunoo ɗon. Okkor, hay yimayɓe ɓen ko wi'ata, sadaka lannataa jawdi julɗo. Ma naqasa maalun min sadaqatin qat. Jawdi ɗuytorta sabu ko ittanɗaa ndi sadaka. A ittay tun Allah ɓeydana ma. Wallahi ko Allah fodi en. Wa ma anfaqtum min shay'in. Kala ko nafkuɗon immorde e huunde, fa huwa yukhlifu. Kanko Allah o lontinay. Si a hoolaaki itti ndaara. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi ƴetta mise ɗiɗi, mi feƴƴa e toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Si suumayee hewti, a wonɗo Europe, 100 euros, 200 euros, 300 euros, ƴetta ɗin ɗum hawra millionji ka men. Sooda saakuuji maaro, naɓa senditana kawtal, naɓa senditana hoɗo maa ngon. Ɓe waɗa du'aaji, yo Allah reene, yo Allah ayne, yo Allah on dande, yo Allah waɗu barki e ma, waɗa barki e ɓeynguure ma, yo Allah hewtintin mo e hoore jam moƴƴere. Ɗon sikka ɗi sadakaaji ɗo ɗi yaray ka buruure? Wallahi ɗi yarata ton. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi ka waɗen sadaka. Ka ɓeynguureeji, ka famiiji, ka ɓadiiɓe. Ko ɗon fuɗɗorta, ibda'a bi man ta'ul. Fuɗɗorta o ɓen wonɓe e responsabilité maaɗa. Ñammingol ñaametee. Woni go'o. Wo ɗiɗi on honɗum? Wo ko ifsa'u salam, ma ɗum wa tuqri'u salam, ko ya saakitu salminaango. Kala mo yi'uɗaa wi mo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh," a heɓi baraaji 30. Sa inni, "Assalamu aleykum," ɗon ko baraaji 10. Sa inni, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," baraaji 20. Sa inni, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh," a winndanaama baraaji 10. Salmina on tigi kadi, ndaara mo kadi ka gite. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo julɓe ɗiɗo. Ɓe fottaari, ɓe salmondiri. Mo bee maɓɓe fontani oya junngo, ɓe salmondiri. Si wonaa nde juuɗe maɓɓe ɗen no serta, haray ɓe laaɓi e bakkaatu. Ndaaree no moƴƴere weliri e heɓirde, tawata hay huunde a ittaari. Kutaari ma hay minit 1, hay minit 2, fotta e musiɗɗo ma, moosanaa mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Tabassumuka fi wajhi akhika ko sadaqa." Moosugol ka yeeso musiɗɗo ma, fonta ni fotton, udditanaa mo yeeso ngon, moosanaa mo, hentinaa ngo, wono fota wa sa itti sadaka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wo hay gooto heɓaaki heewnooɗo moosugol wa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi wonu ñirɓiniiɓe e geece, moosu huddita yeeso ma ngon, hara na udditugol yeeso ngon soka ɓernde nden. Ko ya moosiran on tigi li wajhillah. Hay sa mbara mbuuɗi ko itta. Wonu neɗɗo moosoowo, neɗɗo moƴƴo jaloowo, neɗɗo hentiiɗo yeeso, neɗɗo weltiiɗo, weltiiɗo yiɗanayɓe julɓe ɓen moƴƴere nden. Kala ka annduɗaa moƴƴere hun kun naɓay aljanna yeetoɗaa julɓe Allah ɓen. Kala ka annduɗaa bone hun kun naɓay yimɓe ɓe yiite rentinaaɓe e muuɗum, haray no fota wa sa itti sadaka. Tabassumuka, moosugol ma fi wajhi akhika, e yeeso musiɗɗo ma, sadaqa. Ɗum ko ittugol sadaka. Wi'ugol subhanallah, ɗum no fota wa sa itti sadaka. Wi'ugol alhamdulillah, ɗum ko sadaka. Wi'ugol Allahu akbar, ɗum ko sadaka. La ilaha illallah, no fota wa sa itti sadaka. Sa yamiri ko moƴƴi, no fota wa sa itti sadaka. Si a haɗi ko boni, no fota wa sa itti sadaka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo ɗiɗo fow non, darɗe ɗiɗi ɗe juulata ɗen walluha, no waawi remplacude nde moƴƴere ɗo fop. Musiɓɓe, juulen walluha. Darɗe ɗiɗi bonnantaama hay huunde. Walluha gooto mo juuluɗa, baraaji mum no fota wa sadakkaaji 360. Sa wi subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. A yamiri ko moƴƴi, a haɗi ko boni, gootum kala e ɗiɗo no fosa wa sa itti sadaka. Sa juuli non walluha on lontinay ɗiɗo foppo hande kadi. Ɗum no weli heɓude honno? Ɓay hiɗen felliti, wallahi bakkatuji men ɗin hino ɗuuɗi, tentini enen wuuruɓe Occident. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, woni ɗiɗi e baraaji ɗin. Tammun ɗum ko honɗum? Wa tusalli bil layli wan nasu niyam. Immoɗa jewla jemma hara yimɓe ɓen fof no ɗaani. Wo tadkhulul jannata bisalam. A naata e aljanna wondude e kisiye, hara hiɗa hisi, hara anda porgo parga, porobuleji ko feƴƴoyta koye yawmal qiyama, a naato e aljanna, ko tuma hewtoyɗa aljanna, landoɗa e joomi amen. A yeetino men fii darngal, honto ɗum woni? A yeetino men fii sirate, honto ɗum woni? A yeetino men fii peese ɗen, golle ko peese ɗen, honto ɗum woni? A naatino aljanna wondude e kisiye. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allah mi torike ma, hasibo e men, hasibo wore newinde. Ya rabbal alamin. Piiji tati okkete aljanna wondude e kisiye e jam hara a soñjaaki. Afsu salam, sakitu salminango, ala man arafta wa man lam ta'rif. Hara na mo annduɗa tun, sa fotti e julɗo, wi mo, "Assalamu aleykum." Mo sanamo. Na ndargol to si mino andi Boubacar ma Amadou, mi hiwroɓe. La, ala man arafta wa man lam ta'rif. On mo annduɗa e mo a anda. Ñammi ñamete. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, siɗa defude tew, hara hiɗa andi yonata ko ya ɗuɗɗi ndiyan ɗan. Hara kawtal ngal mo be si uuri ɗum heɓay seeɗa. Hay siko batte muɗum, hay siko urgo mum. Wallahi summa wallahi. No woodi woɓɓe ɓe heɓiri tew wonde wotere ma nde laabi ɗiɗi e nder hitande. Julde donkin e julde suumaye. Imagine no musidɗo julɗo tedduɗo. Ƴetta 300 €, 400 €, 500 €. Ɗum bonnata économie ma on hay e hunde. Sooda nagge, ma sooda dammi, ma yaha ka boucherie soodoya tew. Suudu be suudu e kawtal mon ngal e hoɗo mon ngon heɓa kilo 1 tew. Waɗana ɓeɗo nde moƴƴere ɗo. Ɓeɗo fof ko du'oto kon ɗum yarantama ka burure. Andi to Allah yiɗima, o teddinima, o arsikima. Fi honɗum, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al yadul uliya, jungo wongo dow ngon, khayrun, ko ngon ɓuri e moƴƴude. Wa ahabbu ila Allah, ko ngon kay ɓura yiɗede ka Allah. Min al yadi sufla, e ɗi jungo wongo ley ngon." Bi maana okkowo on ko kanko ɓuri moƴƴude e ɗi okkorteɗo on. Allah no wawno ma wadde hara ko an woni okkorteɗo on. Allah suutima e ɓen ɗon foppo o waɗima okkorowo. Wota a wuddu. Man dha allazi, ko hombo woni on yuqridu Allah, ñawlayɗo Allah qardan hasanan, ñamande moƴƴere. Kon ɗum wonta résultat on, fa yudaifahu lahu, Allah won sowanamo. Adafan, cowalle, cowalle. Moƴƴere hun gotum o jonnitama 10, 10 o jonnitama 100. Wallahi summa wallahi ko wawi wadde sifa ɗum ɗo wo ko Allah. O inni man jaa bil hasanati, kala ardoyɗo ka Allah ton e moƴƴere hun gotum, falahu ashru amsaliha, mo jogi 10 sifa majji. Ko Allah jonna e maako e ko jonnuɗa kon ɗum na gotum musidɓe. Ko ɗum mi falte andintinde ɗo. Ka baraji ñammingol ɗo. Le 31 mois de juillet ɗo, 2020, ko nden ñande woni julde donkin. Ɓe Allah tawni, yo Allah tawnan, tawnan on fof moɗon. So o tawnari en, yo Allah taw hara o yaafike en, so o ƴettiti en. Ko nden ñande woni julde donkin. Ni ni woɓɓe fuɗɗinoke calcul de est-ce que ɓe heɓay huyre tew ko ɓe ñaama ñande julde. Alyatimaɓe hino woodi, miskinɓe hino woodi, sonnaɓe ɓe modiɓɓe mum feƴƴini, hara ala ko fawto ɗum, ɗum hino woodi. No heewi tew lannata, no gasa hara ko ɓen ɓuri e ɗuɗude. Sa calculi ka hoɗo moɗon, a taway ko rewɓe ɓen ɓuri ɗuɗude e dimo ko baaɓe worɓe ɓen. 100 € ɗum ko 1 million. Kilo tew no gasa 35 000 ma 45 000. E nder 100 000 be 100 000, iɗa mari kilo 3 tew. Kilo 3 tew. Ƴetta ɗin ɗon sooda jonna suudu be kilo 1, kilo 1. Ɗum ɗo waɗanaɓe ado juldere nden, ñallal ma balɗe ɗiɗi ɗo e juldere nden. Ɓernde maɓɓe waalo, fondo maɓɓe waalo. Ko ɓe huluno, ko ɓe maapuno, ko ɓe aanuno, a ittaniɓe ande. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Kala ittanɗo julɗo ande e andeji aduna, Allah ittanay mo ande aduna, ittana mo ande lakara. O maapinoɗo ɗo, ɓe miskinɓe, ɓe alyatimaɓe, o sonnajo mo modi mum maayi, acciti ɗum e ɓiɓɓe. Kamɓe kadi ɓe heɓi garanti wondema pellet ɓe ñaamay tewu ñande julde. Hara ko an o bandirawo woni sabu mum, ma an o kotirawo, ma babirawo. Mo Allah newnani ari jooɗi Occident, a woni sabu ɓeɗo. Ande i wi ka ɓernde maɓɓe. Allah ittante ande, o dandama ande. O dandama lette e hersa e wirtere e sonja aduna. O malnoyama yawmal qiyama, wa bi rabbil Kaaba. Ko Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko maaki. Kala ittanɗo julɗo ande, Allah ittanaymo. Seede muɗum Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Ana ka kafilul yatim, ka hatayni fil janna. Min e kala fawtiɗo al yatima, no ɗi kolli ɗo ɗiɗi ɓurdiri ni, ko ni men place ji amen ni ɓurdiroyta kadi ka aljanna. Ni an e Nelaɗo ko ni place ji mon, yeru koye ko ɓurdi ɗo kon, ko yeru ɗum ɗo ɓe ɓuroyay ma. Sina ɗum ko nokku gotum haray wonno. Sabu ko fawtiɗa al yatima. Jon non a ñamminimo baraji feere. A ittanimo ande baraji feere, a surrimo baraji feere. Sokola ko wonno e nder ɓernde makko kadi a ittanimo kadi. Allah ittante ande musidɗo julɗo tedduɗo. Ƴette mbuuɗi ko marɗen ka compte ji mon, ka mon kon. Walle njiyaɓe Allah ɓen. Wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhi. Allah hino e wallugol jiyaɗo makko on. Fodde jiyaɗo makko on no wallude jiyaɓe makko ɓen. Fodde hiɗa wallude yimɓe julɓe Allah ɓen. Allah wallete. O wallete, o ɓeydanama, o surrama, o ɓanta fima, o teddina fimaɗa. Kala anderi ko jogiɗa yo Allah ittanama kadi. Nawnaji e probléme ji ko jogiɗa o ittanama kadi. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, anditen fi siɓɓe meɗen ɗen ka men. Ndaare état leydi meɗen ndin no fewndori. Ndaare woɓɓe no nawni no waali, ronku hay ko ñawndora. Ndaare woɓɓe coggu ordonnance hun gotum, 200 000, 250 000, ɗum ko 25 euros. Wona sabu ɓe faato. Hay si ɓe maayeyno, kono inte joni ko ɓay ordonnance on soodaka. An hara an e ɓiɓɓe ma ɗon mari compte ji de millions de mille, de centaines de mille euros e dollar ka compte ji, compte bloqué no mara ɗon. Landiɗo mo o ko inata bon mi okkoray mo, kono ko l'année prochaine hewti ka zakka hoy, jaw koye ma tuunu koye, koye, koye ƴettata naɓa jonnamo. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen hunde wotere. Sa dankike sonnajo mo moodi mum faati, ñande mayɗa o Allah wurtay ko dankano ma sonnaɓe maɓe. Sa dankike alyatimaɓe ɓe ben mum maayi, ñande mayɗa o ɓay pellet an kadi a maayay, Allah wurtoyay woɓɓe goo ko danko ɓeygure ma nde. Musidɓe julɓe tedduɓe, ñappangol suudu alyatima. Waɗanoyaɓe ɗon suudu, senda ɓe e dawa e ɓoroygol huɗo. Ɓe heɓa cuhum paani. Hay si ko chambre hun goto, ma rentré couché. Kamɓe kadi ɓe weltoto ɗum ɗon. Ɓay pellet ɓe hiɗa mari feere, waɗu. Ko Allah jonnuma, himo wawi jaɓitude. So jaɓiti hay hunde a wawa. Kaw jonnuma ɗo kadi yettumo waɗana miskin ɓe Allah ɓe. Ko ɗum Allah himo yiɗi, so o neminima, yo nema on yaltu e ma, hara na bungugol, na mantagol. Inna Allaha yuhibbu iza an'ama ala abdi an yura atharu ni'ma. So o nemini jeyaɗo, yo batte nema o yi'o e makko. Piiji nan, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko jeya ɗum e malede. Heɓugol sonnajo moƴƴo e nder galle, ɗum ko maande malede. Heɓugol oto wi labangi, bañol wi molnangi, sorti disin. Ara sa joɗike e maggi taw fotaje ɗen taw a muta e nder ton. Hakke ko ngal laba. Ara ko ɗum ton doginta. Ɗum ko jeya ɗum kadi e maande malede. Heɓugol kawtal moƴƴal, ɗum kadi ko jeya ɗum e maande malede. Ko aljar qabla dar. Goɗɗo ko kawtal ngal ɗaɓɓata, si o ɗaɓɓa non galle ɗen. Heɓugol galle yaajuɗe villa labaɗo fotuɗo, ɗum kadi ko jeya ɗum e maande malede. Min alamati sa'ada. Ɗum no dagi. Mo Allah arsiki wo yo ɗaɓɓo, so o arsikima kadi yettu Allah e nema muɗum. Yo Allah yaafo Ustaz Sherif Diallo. Allah nemi no ɓe ɗiɗo. Okkori ɓe sonnaɓe ɓuttu. Okkori ɓe oto wi labangi. Okkori ɓe kawtal moƴƴal. Okkori ɓe galle yaajuɗe. En yi'i galle maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo ko maande ɓe malama aduna. Yo Allah malnoy ɓe kadi laakara. Ya Rabbal Alamin. Ko ko okki ɓe ɗo, yo okkoy ɓe ɓuri ɗum ɗo ko aljanna makko, ya Rabbal Alamin. Mi toriki Allah, yo Allah hollindiro en e maɓɓe har ka firti on si laala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, donkin hewti hittinen. Mo be yo préparo. Mi naɓay 100 euro ko fanɗi o le minimum fii kawtal an ngal. Yo ɓe ñaamo. Ndaare ko Allahu on yewti fii ɓe ñamminay ɓe ñaamete. Wa yut'imuna ta'ama, hiɓe ñammina ñaamete. Ala hubbihi, e dow yiɗugol ñaamete on, e yiɗangol ñaamete on kadi, miskinan, miskinɓe. Wa yatiman, e alyatimaɓe, wa asiran, e dahaaɓe. Ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ɓe inna honɗum, innama nut'imukum. Ande de menen ko men ñamminiri on ko li wajhillah, ko fii Allah. La nuridu, men faalaka, minkum, e moɗon, jazaan, joddi. Wala shukuran, hay wata on innu men albarka. Si bani Adama ittaynoɗo sadaka, hino anduno baraji ko wodanimo ko e ko itti kon. Ko kanko dogayno ɗaɓɓitoya jonneteɓe ɓen, na jonneteɓe ɓen dogata ɗaɓɓita mo. Ko nafitorta kon e juuɗe makko, e juuɗe maɓɓe, ko heɓata kon so itti sadaka, ko ɗum ɓuri e mawnude e di ko ɓe heɓata kon e juuɗe makko. Wo itten sadaka, ñamminen ñaamete, ko adi hewkoygol ñallal, wo hewtoye ka akhiru zaman. Goɗɗo rondoto saaku kanŋe, saaku kaalisi, saaku euro, saaku dollar. O rondo ɗum, o jinda e hoore leydi ndin fappo, o heɓata hay gooto mo o jonna. Hara hay gooto haton jina e muɗum. Mo be ko nafsi, nafsi. Gooto faalaka kanŋe ma, faalaka kaalisi ma, faalaka euro ma, faalaka dollar ma. Par ce que a ittano fewndo ittete. Goɗɗo feƴƴiroye e qaburu musiɗɗo makko mo o surri. Tawa qaburu on ulpitinoke. Ƴiye makko ɗen wuɗino. Wontino pulfa, wonino luuro. O ina, "Ya laytani kuntu makana." E joomi an. Hanino hara ko mi wonno place makko ɗo. Allahu akbar. Yo wuuruɗo yaw haa yelo, tawata kanko hande kadi woni ka nder qaburu musiɗɗo makko mo wattini. Emba Allah ukki Oustaz Sherif battane moƴƴo honno. Ndaare karamukoɓe leydi fof ko dari e hoore fure bani Adam. Ndaari karamukoɓe leydi moko baaɓe. Mo be mo yeli, yeli, tawata hara ko ɓeɗo daroto e hoore ma ñande laatiɗa fure. Kamɓe ko ɗum ɗo ɓe heɓi. À l'unanimité fop. O yiyata hay gooto yanɗo ɓe ella hun gootum, battane moƴƴo. Ɓe ko ñamminaynoɓe ñaamete e jawdi ko Allah okkoyri ɓe. Kala mo ɓe fotti ɓe salmondiray e makko, ɓe jalanamo, ɓe moosanamo. Ɓe ko naafaynoɓe jemma. Ko ɗum ngol giggol ɗo fop Allah o wurti e ɓerɗe jiyaaɓe makko ɓen ko be. Gooto e men mara hari choix. Ko be daroɗen fii on maɗɗo ɗo. Mo be du'antomo haa ñande tawoyɗen mo. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah okka en fuu meɗen battane moƴƴo. Ko resumugol yewtere ko yewɗen hannde kon, mo be yo ñammi, ko fanɗi wo ko fanɗi. On anndi hay geeto wolay goɗɗum hino kirɗi. Kono goonga no e nder muɗum. O inni wo si ɓeynga jonni ɓeyngu ma dépense o defi haa o gayni. O ɓanni a ñaami an tun an e ɓiɓɓe ma haa on haari tew. A noddaari kawta. A okkoraari hay e gooto bajjo. Inna yo Allah wurranam fayɓe am ɓe waɗa barke e muɗum. Ko Allah anndi so jaɓa e so jaɓata. Sadaka ko yanñete ɗum. Ko yanñete ɗum. Okkor ittu sadaka. Saakitu salminaango. Heɓu darɗe ɗiɗi jemma ko fanɗi o. Ko ɗum jalbinanoye ma ka qaburu ma. Yo Allah jalbinan en qaburuji men ɗin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala o wiyeteɗo Allah. O taguɗo en fiye rewmo. Yo Allah eltu en o wurta en hoore dewal makko. En toriki o wiyeteɗo Allah. Yo wurnu en hoore ɗan gurdam. Fodde gurdam no moƴƴani en. Allah, ñande tawi hara ko mayde nden moƴƴani men, Allah men torike ma ƴettitu men nden ñande. Ya Rabbal Alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala ko mi yewtiga ko hawrondiri e deftere Allah, ko immorde e Allah, ko Allah woni ko longirina. Kala ko mi faljiga ko immorde e o neɗɗo ñamayɗo yara ɗano yedda Allah, ko o haray woni ko falji, ko sheytani woni ko longinila. Yo Allah arsiki on gollitugol ko yaadi e deftere Allah kon, woɗɗintina on kala ko lundi deftere Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah waɗu golleji meɗen ɗin fop hara ko fii Allah gollitirɗen. O waɗa ɗiɗo ka mandanke meɗen moƴƴo ñande surroɓe arti. Musidɓe julɓe tedduɓe, jemma ma arano on ka nder qaburu ma, on ko jemma. Hande ko alarba. Hande Ustaz Muhammadu Sherifu Jallo, rahimahullahu ta'ala. Ɓe heɓi hande yontere e nder leydi. Neɗɗo mo Allah okkuno darnde, okki ngari, okki jaahu, okki gandal, okki jawdi, okki yiɗede, okki kala ko okkete ko. Ɓe du'orana, hay lanɗo du'orantake wono ɓe du'orana. Ɓe heɓiri yimɓe, hay lanɗo heɓirta wano ani. Hande ɓe heɓi yontere e nder leydi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musidɓe an julɓe tedduɓe, yo Allah okku en battane moƴƴo. Yo Allah okku en battane moƴƴo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.